Assalamu alaikum wa rahmatullahi fedde men conseil santé bien-être on calminama on juurama on jettama on ñaaganama Allah moƴƴere wala mi addani mon ɗo ɗeɗo leɗɗe tati kinnoɗe garen mbatten hakkille majji ewa ko woni dow ko ko ñomo ko leydi de jinjeer eɗon yimɓe heɓe ne gandi ɗum wona ɓeɗeɗo leyɗele ɗo ha to men to Mali Sénégal Guiné mi nani ɗeɗon ndeme ina ndeme Guiné Bissau no feewi noon docteur Fatou Touré wi kam machallah eyyi ko heddi ko ko laaci wonɗo ko laayi yimɓe heɓe ne gandi ɗum basalle gimmotoɗo Asie hande no feewi battire meɗe hande Mali no moƴƴi machallah lekki gonki ki ko woni ɗo ko kokko ewa leydi ndi Afrique centrale ɗo wonande Congo Gabo ewa leydi Afrique centrale Australie ɓe mbiyaɗe kokko eyyi machallah walla mbiyaɗe fumbu fof ko ɗemgal ɓunu ko tuba ki Congo voilà kiɗo e lekki fumbu ki eki safara ñabbuli kewɗi bon ɗeɗo leɗɗe ɗiɗe goɗɗe ewa ko leɗɗe gandanɗa hoorema surtout hande ewaɗo wonɗo yimɓe goni ɗo joni machallah goto fo no huuli wonno noon saɗa huula huula Allah mbatta hakkille e diine maɗa ndeeƴa hen ey wonko aɗa huula tawa yottata ko mon inchallah bon ñomo ko leydi ko e laaci o aɗa wawi rendinde ɗum ɗo foof cetta ñomo ko leydi ko keefa ɗum ha laaɓa badda ɗum e laaci o mbaɗa e wowru una ha ɗigga ha ɗigga ha ɗigga ha wonta condi liira ha yoora una ɗum kadi ha ɗaata ceɗa ɗum kadi ha wonta condi machallah sa waɗe hunduko ma ina haaɗi sa waɗe hinnere ɓawi isilat machallah ewo lekki gokki kiɗo haako ko itta e muɗum hayso kiloji joyyi walla kiloji sappo tinɗa una ɗum kayne liira ɗum ha yoora ewo una aɗa wawi ɗum wadde ɓooɗe ɓooɗe mami harmi ara holla moon photo mum joni ay oɗo ñaw ɗum ɗo ko umoroyide woni ɗo waɗata ni umoroyide walla mbiya ɗum koko malinaɓe mbiyata ni walla fulɓe mbiya teeŋo tubakoɓe mbiya ɗum umoroyide ina wawi wonde nder ina wawi wonde boowal ko hunde hamnide hunde bonde gorko bonde debbo eywa ha tubakoɓe gaari gandi hen so yaltirinda ni ɓe mbakkiltoɓe taaƴa jomum wonta e feccere neɗɗo bon joni ewo wona on tem jahaten keeɗo leɗɗe kollu mum ɗo ina cafata ɗum ɗo ha laaɓa e ɓandu maɗa eyyi machallah ewa sa yorni ɗeɗo leɗɗe ha gasi a waɗi hono ɗiɗo buuluji jir liira ha yoora kayne haako ko una ko haka wonta condi duufudalde won ɗeɗo conele ɗiɗi jogoɗaɗe hono mbatta sa fini subaka ɓama feccere ma litere ndiyam mbaɗa e kaftere maɗa gulna ha wuula ha wuula ha wuula eyyi ɓama condi jinjeer o e laay o kudduyel ma kafe guila ha heewa ha waɗa ƴomodu mbaɗa hen ɗiɗo condi ɓamaɗo kuddigel ha waɗa ƴomodu mbaɗa hen ok irta ha renda ha renda saɗa jogui kosama nido mbaɗa hen walla jogui kobel ma mbaɗa hen sa ala saɗa jogui jumri mbaɗa hen kuddu jumri hayso taw ko jumri original taw wona jumri ewa dentinadi eyi jumri original ewa ala caɗele e bangge diabete e bangge sukara ɗum ɗo tinnoɗa mbaɗa ɗum hono no kaccitari mani saɗa jogui mburu ñamda sa ala jara ha reedu ma ndu heewa jaaha inchallahu ɗum ɗo ma wonama ñalawma o 72 heures o hayso koye nder yimɓe ñawɓe gonɗa daɓatama reedu ma ndu ndu nattat yorde keeje ma ki nattat musde caggal ma ngal sa yeehi ladde ya ladde ko yaafi reedu caggal ma ngal yaltata ñawata hayso puƴa ne gonno toon ma ñomo ko leydi o e ɗe laay o ma ñobbu ɗum ha laaɓa kebta hoore maɗa iwa ewa ina moƴƴe asma ɗum ɗo no safara asma 24 heures sur 24 aɗa yara ɗum e sertate asma joni joni ha laaɓa tawa e tinani eyi ina jogui leɗɗe ɗe mbaddate kono kiiɗo tan yonima haade aɗa wonde asma ñande fof ki aɗa pompo aɗa yara ɗum ɗo e nder yontere balɗe nogas jabanta lewru inchallahu aɗa yara ɗum ayi garta kebta hoore maɗa tawa e tinani goppa pompe ɗe garta kebta hoore maɗa aɗa famɗuno doole dow leeso maɗa ma yi ɓamta rythme maɗa normal gonta neɗɗo kesso yiiɗi taw ka gorko mawɗo mo duuɓi capanɗe jeegom capanɗe jeegom e joyyi capanɗe jeeɗiɗi ma gara kebta kay ewa ha kebta machallah 40% e doole maɗa ewa ɗum noon mbattone hakkille ɗeɗo leɗɗe mbattonen hakkille e kala noon bandiraɓe inchallahu